Yimɓe ɓe fof kawri, mbi miijo ngo no moƴƴi. Ɗum ɗoon jibini fedde Fulɓe Italie, to wonnoo cate 15, haa woni 20, haa woni 15 catal, to wonnoo 324 pullo, haa wonti 1840 pullo, to wonnoo 23 luwa kuulal, haa wonti 52 luwa. Oɗo. Ini wa seydi Kan. Ta on e faaɗi, bisimilla, ta on e faaɗi. To min ndokkaama, yo min kaala nguurndam fedde Fulɓe ko mbaɗɗaa heen, e woɗɓe ko mbaɗi heen, ko ɗo en yimɓe mbaɗata. Min mbiya bisimilla, min mbeltii, emin njettu ma, yo Allah sellin, hebbin hono ma e leñol Fulɓe. Mi rokka hooreeɓe ɓe jokkira golle ɗe. E Allah jaaraama, on njaaraama. So waɗii pergitte, oɗon ñaaga yaafuya, wota on e raɓɓin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbiyetee-mi ko Demba.